Yo jam e kise woni mooɗon, musidɓe am fulɓe, kala ko ɗon ka laalagal aduna, haray hiɗen haani ka saare Bamaño ɗo, eɗen wondi ɗo e musidɓe meɗen, ɓe ɗo kadi ɓe feƴƴino ka ɗerol meɗen ɗo. Kono en hiwtoɓe ɓe anndintina wonɓe ɓe ndaarde ɓe, ɓe anndaama ɓe, ma ɓe annditaali ɓe, ko honno ɓe inti. Musidɗo, a jaaraama. Haray, salamu aleykum, on jaaraama de. Awa, haray ɗa waawi en annditinde wonɓe ma ndaarde ɗo ɓen, ɓe anndaa ɓen, ɓe meeɗaama yiide ka ɗerol ɗo ɓen, ko honno inteɗa e ko honte ka meɗen. Ye, haray, ye, aka ko musidɗo mon on toujours, frère Kasongo. Non, non, ko Big Soul wona haalande, non, ko Big Soul. Ye, haray ko toujours aka frère Kasongo, ok, ok. Haray min innde amen ko Boubacar, ko mo mi Mamou, Mamou précisément village on ko Séré. Haray ko ɗum. Bisimilla, haray musidɓe men Mamoun Saare, Mamoun Seere, Mamoun kala ka ɓe woniri, haray on salminaama, men lanndike si tana alaa e mooɗon. E haray hannde wooda ɗo toɓɓe seeɗa ɗe mi lanndotoma ka Pulaar ɗo, ko piije nda hoore ma noon mi waɗiino ɗe ka ɗerol an ɗo ka page an ɗo. E ndaaren si tawi ɓay haray buy no ndaarde, e si woodi annduɓe muɗum, ma kala si tawi kala en anndaa muɗum ka ndaaren honno ɓeytiranten ɓe anndaa ɓen fii yo ɓe falto. Ko mi attoma lanndaade kon, ko honno bonne journée haalirte ka Pulaar? Yafa inde goɗɗo musidɗo ma. Hara sa tawi on musidɗo ma ko nentamo bonne journée. Bonne journée. Ñallen jam. Ñallen e jam. Si ko jemma on noon, bonne nuit on noon, ko honno haalirantamo? Bonne nuit on? Ay, ko waalen jam. Waalen e jam. Ok. Jooni yontere nden ko balɗe jeɗɗi. Si yontere nden lanni, portoɓe ɓe innay bon week-end. Honno innirten bon week-end ka Pulaar? Bon week-end. Bon week-end. Pulaar. Non ti Pulaar no fori mum kono. On lannito ɗum anndaa wallahi. Ok, mi waltoma ɗon ɓay honno no fokkitirɗa ɗon hino fotirno, mi anndi onon kam taalibaaɓe honno Almaami Boubacar Biro. Bon week-end on ko yonten e jam. Ɓay ko yontere nden, ko ndo yonte oti e jam. No woni noon ka Pulaar laaɓungal ɓe inna, ɓay haray dimanche on ko horɓirɗe innete, kono ngal ɗon ko ɓurngal luggude ngal, kono ko yonten e jam. Ok, yonten. Si ko jaɗi on ko, si ko on no mois on ni ɓe inna lewru. Non noon ɓe anndi portoɓe ngal ɓe inna bon fin de mois. E ko honno noon, si ɗa haalde noon ka Pulaar, ko honno sifanota goɗɗo fii o faamu, si ko musidɗo ma ɗo, ñaani bon fin de mois? Lewren e jam. Lewren e jam. Non, Pulaar Mamoun ngal, ko yonten e jam, ɗo kay ko lewren e jam. Ok, ok. Awa jooni aren ka lanndal ngal woni ɗon tigi tigi on. Si lewru ndun feƴƴi, nani si ñallal feƴƴi ko yontere, si yontere feƴƴi ko lewru. Si lewru ndun feƴƴi haalen fii hitaande. Ok. Jooni noon ko honno innirten ka Pulaar bonne année? Bonne année. Ɓay noon hannde eɗen anndi ko décembre wonɗen, ko hitaande nden e aray woni lannugol. Ko honno innirten ka Pulaar bonne année? Ko hitaande, ko jam, hitaande heyre ka ko. A woɗɗa, kono ɗa ukkidirde seeɗa. Ko jam on hino ton, hitaande hino ton. Mi anndaa wallahi, ko mi no, miɗo anndi kono mi anndaa kono mi honno sifortoɗa? Yuɓɓindirta feeji ɗi. Ok, ok. Ella alaa koy, ko non koy ɓuri sattude koy. Voilà. Ko haalugol ngol ɓuri sattude. Voilà, kono. Ok. Jooni no ɗo lanndol sakkitorol ngal ɗum ɗon. Hiɗa anndi ko honno siècle innete e Pulaar? Siècle, ɗum ko, min mi heɓa nande ɗum, min siècle ko siècle. Siècle, siècle. Misal on diga ko siècle. Ok, siècle ko innete ka Pulaar ko geral. Geral. Haray ko geral honno 21ɓal ngal ɗum ɓay ko 21e siècle wonɗen. Haray fii ɓe anndaa ɓen siècle no innete ka Pulaar geral. Geral honno 21ɓal ngal fewndi ɗen nini. No, geral noon no nante noon wa laral. Haray noon laral ko leydi. Fii ɓe anndaa ɓen ka Pulaar, so no wona woɓɓe innay on pays mo on ko honto. Ɗum woni laral mawɗo ngal ko honto. Laral noon ko ɗum woni honno pays de, honno pays o woni, terre o woni, leydi ndin ka jeeɗon ɗon. Haray siècle ka Pulaar ko laral. Awa laral ko piiji tati, parce que laral paɗe kayno to. Paɗa wona ko ɗum ngal, ko sornote ka. Paɗa ngal ley ko laral paɗe ngal. Accu hakke. Laral ngal ko leydi ndin. Siècle on ko geral innete. Woni ka Pulaar laaɓungal, mo innete siècle ko geral. Ok. Haray musidɓe men, mi falno ɓeytan ɗum ɗon ko boni. So lanndal ngal noon ka woni ɗon tigi tigi on no mi lanndori mo noon, haray ɗo waawi ɓeytande toon si ɗon anndi. Geral. Wonno vidéo muɗum ko honno bonne année innete ka Pulaar. Si ko ñallal ngal ɗon anndi ɓe innay bonne journée. Si ko jemma ɓe inna bonne nuit. Si ko yontere nde ɓe inna yonten e jam. Ma si ko wona ko ɓe honno, wano karamokooɓe meɗen ɓen ɗon anndi wano kamɓe dimanche on ko horɓirde ɓe innata. Ɓe honno no woni no ɓe siforto noon ka adlam yankooɓe toon. Kono hiɗe waawi tun jogitaade ka yonten e jam ɗon ɓay haray ko ɗum hakkillemaaji meɗen enen ɓe Pulaar hawrugal ngal ko ɗon nanngata. Jooni noon ka hitaande noon si nde lanni ɗo, ɓay ɗo anndi ko nini ko décembre wona, décembre wona ɗo. Tawde ɗo jooni ɓe inna bonne année, bonne année, bonne année. Ko honno noon bonne année siforte ka Pulaar? Haray ko ɗum ɗo woni lanndal ngal nder toon. Hiɗo waawi en fensitande e muɗum. Musidɗo, a jaaraama, bersa ko jonɗa kon, e ko jaabiɗa ɗo kon, ko ɓeyduɗen ɗo, ko mi anndi ko musidɓe Kasongo, haray albarka o weltanaama. Ella ala, haray onon kadi on jaaraama, e toujours ko yo, ko haray ko toujours aka Frère Kasongo. Haray ko Frère Kasongo wonanen ka ɓaawo caméra to. Kasongo lande ga ko menen yimɓe ga ka ɓaawo caméra ko Frère Kasongo. Haray fottude ɗo musidɓe ɓe mama mi ara meɗen hiwro meɗen ɗo sanala e moɗon. Haray Pulaar ngal ko fina famma famina. En e saa'i, so Allah jaɓi. Remen ɗum, Allah sanka. Allah sanka.